ورتل القرآن ترتيلا. Te njanngaa Qur'aana e deggondiral, seesa tawa ina laaɓti. قتل الإنسان ما أكفره. Yo maayde wardu neɗɗo, ɗum ko yeddiri ko. من أي شيء خلقه. Ko holi ndeen huunde o tagiri ɗum? من نطفة خلقه فقدره. Iwde he toɓɓere, o tagi ɗum, o hoddirani ɗum. ثم السبيل يسره. Refti, o newnani ɗum laawol. ثم أماته فأقبره. Refti, o maayni ɗum, o ubbi ɗum. ثم إذا شاء أنشره. Refti, so tawii o muuyi, o ummitina ɗum. كلا لما يقض ما أمره. Alaa de, ndeen o timminaani ko o yamira. فلينظر الإنسان إلى طعامه. Ndeke noon, yo neɗɗo ndaarto ñamri mum. أنا صببنا الماء صبا. Ko minen njuppata ndiyam njuppo jam ɗam. ثم شققنا الأرض شقا. Refti min perni leydi ndi peran kon. فأنبتنا فيها حبا. Min punni he mayri abbere, gawri. وعنبا وقضبا. E potte, e ɓiɓɓe puɗi. وزيتونا ونخلا. E potte kamateeɗe nebam, e lewe leɗɗe tamarooje. وحدائق غلبا. E mballaaji gufiiɗi. وفاكهة وأبا. E ɓesnooje, e huɗo morso. متاعا لكم ولأنعامكم. Ndakmitaari wonande on e jawdi mon. فإذا جاءت الصاخة. Refti so haacaango ngo ari. يوم يفر المرء من أخيه. Ñande neɗɗo dogata miñiraawo mum. وأمه وأبيه. E yummum e bammum. وصاحبته وبنيه. E debbo mum e ɓiɓɓe mum. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Ñande heen neɗɗo kala ko fiyaaku mum tan woƴi ɗum. وجوه يومئذ مسفرة. Ñande heen geece ko laaɓɗe. ضاحكة مستبشرة. Jalooje beltiiɗe. ووجوه يومئذ عليها غبرة. Kadi ne won heen jeese, ñande mum ko punɗuɗe. ترهقها قترة. Ko ɗe cuddiiɗe niɓɓere. أولئك هم الكفرة الفجرة. Ɓeen kañum en ngoni yedduɓe fankoreeɓe.